mo jono ajo continue mo gonda actuellement mi wiyani mi wona julɗo mbimi mi wona l'islam yam koɓe mi wona chrétien mi ala wonani diine ngati julɗo e ɗemgal pullo tan tawata ɗum a tawata ɗum e ɗemgal arabe ɓe ganda ɗum julɗo woni ɓaleejo ngati kañum andi juulu ɓaleejo addi andude gonɗinde geno adi andude monothéisme ɓaleejo ngati kañum adi e oɗo aduna capato o e ligne baba adama o ɓe ɓooyani ɓen il y a entre 6000 et 8000 ans joni an joni mi ɗaɗawɗoma an joni bamma en e nenema fof koye firawna en gummi wona koye firawna en kadi ndewi ala malheureusement mi wawanaɓe hay hunde noon kamɓe ndeysan eɓe nde l'islam he ko majjere nde tan woni ɗon to ko an tan rewe firawna eyyi président hokkam seeɗa saballo no hokkam seeɗa ay oɗo debbo yalla jokku balɗe makko change no wayni o arta islam o addini yimɓe andude en pou noir oɗo kaaloɗo somi anda son paami banggue kaalami ɗo non emin gandimi o job hokkam seeɗa hokkam seeɗa ay enen to gonɗen ɗo yoɓe gan Allah geno walla goɗɗum Allah ko Allah geno ko Allah minen min pawi gueɗe amen fof koye Allah goɗɗum ala ko wona ɗum neɗɗo kala ko mbawɗa haalde emin mbawi heɗadema kono ko kalata ko fof taw woto cuuɗiɗa ɗum ko haaju ma kono an kam a walli min eyyi wat feere touba hokkam seeɗa paɗe kam mi haala paɗe min gayna haalde saabu Allah eyyi non faɗam gayna haalde somi gayni haalde uddon faɗam gayna haalde a faami ñaagoɗen Allah kala ko kalonno ɗen hande mbiya keefeere pullo ala min oɗo badara debbo no naatiri o haali ko emi wondiri magal mbami kono junnitaɗo ni wowno ko jiya hunde islam welanima walla no waɗe taw ala islam ka ɓiɗɗo pullo mbiya ɗum fotani ne bonna kono hande jiyata ko fulɓe eɗen jooɗi mbima ko pulaar poɗɗen juldata ko genoje poɗɗen juldata ko ɗum ɗo ɗum fof ni hulɓini e leñol ngol yalla dandu en e yimɓe waaɓe ni mbaɗe feere tuubon duttuɗon e Allah kuɗon Allah ɗum tan woodi goɗɗum ala wona ɗum jafoɗa min ko question rationnel mbawmi jabade o joni saɗa kulol ma tan haalta noon wawa hunde de e cher mi jafoɗo cher min par ce que mi andi bon enen fof ko ɓayta haali kama histoire de Kama Hankiden routine Égypte ancienne, tu vois. Donc, tout un Kama, Moudjougi, les 42 lois de maths, on a lire nous Fovona. Les 42 lois de maths. Les 42 lois de maths. Les 42 lois de maths, ça liri dum atayen wodindirane alquran haibati. Kadini mukalta do Pharaon kawrude e Musa on sakiti. Bar ene fu kalti non nous enfant noir hormum den kala affaire les religions du monde, voilà seulement depuis pharaonique Foudi. Continue à agir de fouf nous venir ni ko religieux. Et à l'ultime Égypte ancienne, dina tout un canon, hatulo yiles, hayeti to yetido. Chaque période une voie de religion. Chaque période, chaque ère, une voie de religion. Kadini, religion, mais quand il vient de Pharaon, ça dit culte, à la profondeur, science caltine ou bien connaissance caltine de Torah n'est pas de Jugido, Tony Bible, Jugido, Alcoran n'est pas Jugido. Mais Jugido, quel boutiste.
fof neɗɗo eɗen mbawi mbaru yaade ɗo d'accord joni ko période fof garɗo comme no Cheikh Anta Diop no wirini tan ene waɗi toujours ko witeɓe les jobis eɗen mbaɗa débat tous les temps mais religion ngaji ɗi fof sa ƴeewi ɗi garti toujours to mbiyata ɗo tan ko ɗo tan ɗi goni ko croire à Dieu que Dieu ko ɗum woni hol so neɗɗo mayi holko tawiyata janggo holko woni janggo ko ɗon woni sens o ɗon woni les scientifiques les doctrines jangguɓe ɗum ɗo fof kawri est ce que neɗɗo sa mayi holko tawata est ce que ina gurdam janggo ne woodi ou bien woodani Firawon hormum posam on question so woni Firawon kalteɗo noon ko Haman on hawre Firawon on hawre Moussa d'accord joni an fawɗo fiɗinoma mon frère mbasa junnade woni yimɓe haalde ha kewi joni an nokkene konngol Moussa Sall bisimilla ma après wonko namdotomi bandira debbo gonɗo ɗo mbiɗo war seso wona ko oɗo min haaldanno walla o haaldani ko ano haaldanno ko ano haaldanno e vas-y sinon so wona ɗum so heewi ɗum nat heewat ɗum ɗo bisimilla o wi 42 de maɗa o yehi to Tutankamo o ngabbi dow o yettima less o garti waɗi suppu jalañ arti kadi 42 loi de la mat no waɗi joni plus de 5000 ans les 40 ka nanɗo ɗum ni tan no kalirta ni anda ko kalta ko ni waɗi plus de 5000 ans joni ko waɗi plus de 5000 ans mbiɗa ko woni 42 loi de la mat sa daari Qur'an o way kono ko woni Qur'an e joni wona ko adi ko mamma fewni ko 42 loi de la mat o gande noon onon heɗotoɓe ɓe 42 loi de la mat ko wiyete harami jeeɗi ɗiɗi ko hen jalti ɗum tagui amin jogui windere wonɗo winda wonɗo tawete onon woni ɓe gaccani hen hakkille tan ok min garti ɗon min poste namdolam e maɗa joni onon joni an bandiraɗo debbo ka tanum Firawna koye Firawna gummiɗa joni an joni gonɗa ɗo a juulara a wonani chrétianisme koye hay batta dal an koye hakkude tan gonɗa a waɗani hay batta koye Firawna tan dewɗa wona koye Firawna tan dewɗa sa fo jaaha Égypte jawɗo jaa juurade kako Firawna mi famani ay question non il faut wonde mbimi question mo a wonani a wona an gadda d'abord wadde présenté garɗa nde mbiɗa an ka wona julɗo parce que ka tano Firawna ko Firawna gummiɗa joni mi wona islam so mi wona julɗo a wona neɗɗo mo wona islamique kay wona julɗo mbimi noon juul sa wona islamiste a wona non hokkam garɗa nde mbiɗam ka wona islamiste ça veut dire que an ka wona julɗo wona a juulara a juulara ça veut dire que mbiɗam mamaye ko Firawna ko ta Firawna gon taniraɓe maɗa wona ɗum mbiɗa wona min haali an haali wona joni an Firawna kanko woni mama koye joni an ko Firawna ndewɗa mbiɗa koye Firawna ndewɗa joni an Firawna kanko mo ndewɗa o aɗa yaha toon juuroyade sa foof aɗa yaha Égypte dañata fof jaaha juuroyɗamo e Firawna yagal mo no mbaɗon toon ni aɗa waɗa noon ma Allah watta alors c'est encore question de mangal sérieux tan pawɗa ɗum mboɗo wawi jabade question sérieux pour jalkitade c'est pas non question sérieux kay moi je parle pas de n'importe quoi question sérieux kalan mi sohlani no wiyete rêve am souhait am ko yaade Égypte na yaha toon na waɗoya pèlerinage très régulièrement ɗum de ko ɗum ɗo am ko souhait am kono mi meeɗa yaade Égypte mi witti toon noon non meeɗa yaade mi witti hen noon ko heewi so ɗum ɓenni somi wi Firawna ko tanam hade taniraɓam ɓuri ni sara yaha histoire ɓuri ni ha ɓura mawnude Firawna par ce que Firawna ko kamɓene ɓe jogui taniraɓe ɗum jinmi wiide ligne o koko ligne ancestral ko rewete ko min wona ko jinmi wiide somi wi lawol gurdam koko yaade ancestralité keɗɗo adama yaltude Firawna mbriɗe namdade mo puisque
no fatta ho gasin muta fara gasin fatta ho gasin muta no sona no yejiran no fatta ho gasina Jafra sona no yejiran continue ma sœur. Ok, merci. Mbimi min ko kalal mi ko fawe ancestralité dum wiyete culte des ancêtres. Culte des ancêtres woni mamiraɓe amen mbiyani kalde gono hay goto mbiyani kalde gono ɗum ko nde diineji religion ji révélé ɗi l'enfant haalanno ɗi ko ɗum nden ɗum fuɗɗi. Donc culte des ancêtres hunde tan woni ko woni sûr ko ganduɗa aɗa wawi fewde hen feɗenduma par rapport an ɗo gummiɗa aɗa andi ko yumma e bamma gummiɗa ɓenne na gandi ko yumma ɓe bamma ɓe ummi ainsi de suite jusqu'à l'infini. ɗum sa jaggiri noon a famat ɗo holɗo mbiranmi Firawna gonɗo ɓaleejo hono no ko jiyanmi nenam e baba mo jiyanmi o. Donc ɗon na fawi capato one kañum ligne mum ko goɗɗum ko wona kal am min ɗum tan mbimi c'est assez simple kono son pamani aussi mbaɗa wawi artude hen. D'accord, joni faddo firir ma artu en après joni oɗo Sal Moussa bismillah. Sal Moussa bismillah. Jabo yafo seeda pourtant Pharaon frère haali muñ seeɗa heddiɓe kaala nannene. Vas-y Moussa. Bandiraɓe on calminama kadi parisien Allah jarama nde tawno a waɗi débat mo ganduɗa laawi mo ganduɗa omo juuri hewɓe keƴƴi hen ko montunoni heewi. Donc ko firti wonde ko nafoore yewtere e noddi ko famotirde kono parisien alay sago yimɓe paama gueɗel gotel neɗɗo emo luɓo ko jeeya sa nani luɓal ko goɗɗo jeeyi ka luɓiɗo ɗum woni goɗɗo jeeyi luɓiɗa firti ko neɗɗo omo luɓo wutti o ɓorno wutti mo jeeya ko ardi kala ndaren signe gonɗi e l'enfant noir ɗi ndara signe gonɗo e oɗo debbo enen nodduɗen ɗo henno ko yewtere yam pamodir kono noon haade eɗen pamodira tan ene moƴƴi gonga haale oɗo noon o ari o haali gonga kono l'enfant noir lonki arande men e gonga mo woni o kono paamen hol gonga mo woni o kanko walla paamen holto woni ɗo geno ɓe jabbi e geno ɓe jabbi e haala diine wonko debbo haali mboɗo yeddi ɗum ha koyngalam ngal memi jeeɗiɓiri leydi woni to baba adama ummade baba adama ko adi baba adama bani adama wawa haalde ɗum so wona ko nelaɗo haali ɓe mbawa fawde hen junggo ɗum ɗo nani so wona ko Allah haalanno nelaɗo Allah nana e nder qur'ana nana e nder tafsir al qur'ana ko fuɗɗi baba adama faade joni ko nden mbawɗa haalde duuɓi mum kono ko wona ɗum wawa haalde duuɓi mum Allah haalata noon mbiya wonde babam wi Allah haalata ha gasna mbiya wonde babam wi walla ceernam wi haala Allah kay ɓuuri haala bamma ɓuuri haala ceerno il faut yimɓe ɓe tongo e gonga so tawi ka gonɗinɗo Allah haalata neɗɗo wiya bamma wi goppa haala Allah ka jana e haala ka bamma wi walla jana haala ka neɗɗo wi wonde bammum wi ɗo julɗo gonɗinɗo Allah o jaɓat ɗon ha gasa Allah wiyata wonde nde baba adama fuɗɗi faade joni ko adino baba adama mi tagino bindi mi tagino windere ɓe gonano adama yankoɓe walla ɓe gonano yimɓe kono noon fof mi firti ngam bonnude ɓe leydi walla ngam wadde ɓe cagarte kono guila baba adama ha joni hay baɗɗo bonande mi firtata ɗum ko min Allah o wela waɗiri hono noon ala ko neɗɗo wawi hen Allah wiyatake pourquoi ko wona ɗum ko joni mi jogui namdal e ma seeɗo bonam debbo an ɗo aɗa yiɗi nadde l'islam hande actuellement malla ala an hande l'islam a yaafima yi sohla nadde l'islam malla aɗa yiɗi nadde christianisme wala yiɗa nadde christianisme mala an ko ka tanu Firawna ko Firawna tan dewɗa ɗum ñimi andude ko kesso non mun seeɗa ko bonam debbo kaldami ko kesso pose momi an to gonnaɗo ma seeɗa tawde ka tanu Firawna jimmi namdade debbo ko Firawna tan jiɗɗa continude rewde malla